jam hire mon haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe en calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe ha e dendagal to kaɗo haala jogori yettoyade foof en calmini en juurima. hande noon ko mawde woni aljuma 22 lewru siilo woni goɓuru hitande 2021 tawi ko ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe sawtowol ngol ɗo hollo e ngendi Espagne tawi kadi ko guiɗo mon lamtoro Sall Abdoul Toksil mo ndulmaji demɓe en garti wadde ɗo jubbangel Toksil ko fayti e majjere bandiragel meɗen dewel walla badiragel meɗen Jaari Soh nde tawno fulɓe mbi mi haalino ɓuri mbiɗa anduno ɓe dutti kadi ɓe mbi so tawi wiyama ko majji ɓuri ko maayi tawa ko majjuno ko yitama ene hisi porɗe ɗi keewi haalaji ɗi keewi ko fati e majjere Jaari Soh hewɓe dillini hen sababuji mbaɗi hen bangeji ɗi keediɗi ha joni kam taden jiyani o yalti tan o wi mbiɗomi kono kam ene joga yakare moƴƴere wonde omo selli omo e jaam e nder ñallal hande ngal ñaldal mawde 22 lewru silto hitande 2021 en jii jayɗe kewɗe kolliri wonde biyeteɗo Serigne Mbaye Thiam haaldi e makko wostodiri e makko haalaji kewɗi ngam andindemo omo selli omo e jaam kadi to o yehi to ko kanko nawi toon hoore makko hay goto nawanimo toon tigi ko ɗum waɗi mbiɗen mi haalino ɓuri mbiɗa anduno sa ngel ndeɗo majjere waɗi ala fof ko haalaka hen ala fof mo haalani hen wonni yaaɓe ha mbi ɗum wona mere ha woodi no kaaliri ko hen tigi jiɗɗen ruttade ala e sago bandiraɓe mbatten hakkillaji no moƴƴi ɓeydoɗen wattude hakkillaji mbasen heñade tawno hadis fulɓe wi heñare ina adda weñare kala ko joli hade men fortude ɗemgal hade men fortude leñol hade men fortude ndimagu hade men fortude hinde gardinen hakkillaji jaren hen seesa mbaɗiren gandal nde tawno tubakoɓe koye mumen ene majja wonta jiilaw won majjunoɓe ha joni jiitaka duuɓi dutat hande ene jiile jamma e ñalawma ha joni jiitaka wadde so tawi majjere waɗi caggal nde jumɗen jiiɗen tan yoga hen yi tan ko ɓiɗɗo pullo ɗum ɗo wona men wonko waɗira ɗum batten hakkillaji no moƴƴi en ñaagaki joomiraɗo ko hono ɗum ɗo watta kono tinnoɗen so tawi watti ko wayni hayso wona majjere
leydi ndi ko enen ndendi. Cheikh Oumar Ba wino yurmede genno yowoni makko hoddaɓe gasata koma jillodiral. Taade leydi ko enen ndendi, leydi waɗi ko leƴƴi, waɗi kinɗe. So ala ko heddi, so wona hunde kewani en e nder leydi meɗen, ɓiɗɗo leydi ndi kewani ɓiɗɗo leydi ndi, mbawen serdude ɗum ɗo kewani tan ko ngol ɗo leñol gotol, ɗum ɗo kewani ko leƴƴi ɗi kala, ɗum ɗo kewani ko leydi ndi no worno, ala ɗum ɗo naworani min. eɗen gandi ko wayno majjere nde ɗo, en ji hay tubakoɓe ɓe gona laamuyankoɓe mbaɗi hen laangle, laangni bang yo bang. En ji hoddiɓe woɗɓe ɓe gona fulɓe jeehi ha to janganno to pilmi, ena kaala hen haalaji baɗɗi fayida poddi wattede hakkille, tawi ko gonga. Ndeke ɗo eɗen poti yurnitade, ganden ko jeeyi ko jeyɗen ko, nangen hen ha ciiɗa. Ko en jeeya ko ɗalden jomumen, ko dendaden ko kadi ganden ken rendaɓe moƴƴinen gondigo moƴƴinen, ganduɗa hoore maɗa ko dendaden ko. Sabu majjere nde ɗo wonko nde foti janginde en ha heewi, wonko nde foti tindinde en kadi ha heewi, nde tawno wonko nde yaltini ha heewi. Wonten jiɗa yettade, kono tan bandiraɓe tedduɓe, batten hakkillaji gila en bubbade, tawa kadi ko enen keñi ha mbubɓiɗen. haalaji kewi no fewi. Ha joni de ko yakare tan jogiɗen, ko fotino ministére kam so wiyama haali, walla so foti ko foti gandanɗa hoorema e ayawoji, gila to jayɗe, gila ganduɗa hoorema to téléji, ha e kala kaali mbi o haalde on, ene wayno hoolare fuɗɗima dañede hen ni. kono ɗum foof de wade noon, bandiraɓe tedduɓe, batten hakkillaji no moƴƴi, beele so tawi ko wayni kewani en mbasen bubbade hen. on ñagama yafuya bandiraɓe heeɗiyankoɓe haalirde Agname Ɓamta Pulago, Agname yeroyaɓe, wona ko hebla, wona ko heɓana, mataw ko noon tan ardi. En jowi ɗo tan ha ñande wonde, so waɗi cugge cagge yafuya dabbama, ko lamtorto Abdoul Toksel, tawi ko ɗo e haalirde Agname Ɓamta Pulago, Agname yeroyaɓe. Jarama.